assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En garti e windande men hande. Allah wallina on, mi hollina on attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi. On kollama ɗum e windama yamiranoma yo janngu ɗum no wawi taw ɗiggi. Jokken hande assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. holno windirte naten jangde on ji anani as sa la mu wona assalamu assalamu a alay alay mbaɗa ka assalamu alayka jippoɗen less assalamu alayka mbiyen ay ay ayyu ay e yu wona ayyu hen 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 na bi bi yu ayyuhan nabiyyu ko ni windirte. dow to ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu jippuɗa less wa warah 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 ma ma tul tul lahi ay wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi. mbeɗa ɗo henna sa welama oɗo ngabba dow oɗo so welama ngabba dow ga ay ɗo ɓurti garten nattinemo ɗo ay mbaɗen ko oɗo fonna waɗi o joni oɗo assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi lesto wa barakatuhu fuɗɗo arde ay wa wa ba ra ka tu hu wona wa bara ka tuhu wa bara ka tuhu wa bara ka tuhu. bindol downgol assalamu alayka jippo less ayyuhan nabiyyu jippo less wa rahmatullahi jippo less wa barakatuhu. ɗum woni assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. ɗum ɗo henna ala ko woni ɗo ka janngano to bange limto e hijjo nani ɗo yawata andede wadde a andi holno assalamu alayka windirte. goo ɗimmijo a andi ayyuhan nabiyyu no windirte. wa rahmatullahi a andi no windirte. wa barakatuhu a andi no windirte. joni noon mbaɗen dani gussen bindol ay gussen bindol ay
haa ɗo ngusol bindol joni ƴetten ɗo newega ayi nani ɗo kadi ƴetten ɗo ƴetten oɗo noyemo ɗo ayi wona bindol ngol waawi ɓeydengol seeɗa ƴeew so jaɓa ɓeyden moƴƴiɗo haɗa bujitade joni ngol downgol ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ngol lesngol wa rahmatullahi wa barakatuhu ngol downgol assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ngol lesngol wa rahmatullahi wa barakatuhu jangen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ɓamtu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu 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 hankadi on gandi no windirte on jangi ɗum ɗo ala hen alkol gongal ɗo ngol jangal massa ɗe naati hen jangima ɗum ɗon ko ɗo mbawata andude ko janganɗa ko ɗiggi walla ɗiggani ƴette kuɗi mon e carnet mon mbani to jangon ɗigga son caggi noon mbaɗon 00 221 77 906 481 mon ji whatsapp o ngaron cagga sogere mon on caggani ɗum yiɗa walla an keso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla maɗa ndewa ɗon ganata janggen mbaɗen dani henne ɗum wawa yiyade lawol gotol pofton koye moɗon nani ɗo woni kaadi ɗo